Eyyo. Naam. Simoore nde waɗi nde jippaade. Naam. Ko nde Labid ibn al-Asam. Naam. Ngal ɗo goral. Naam. Kañum golli Nelaaɗo Allah. Naam. Wa hasiluhu annahu lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-Hudaybiyya. Naam. Fergo hare Hudaybiyya, naam, wonde Hudaybiyya. Naam. Nde o arti. Naam. E fergo, e sahaa Zilhijjati ene nder taaske. Naam. Haaran hankanti ene naati. Naam. Ene yaara e balɗe, fergo makko ene yaara e duuɓi 7. Naam. Wa faraga min waqa'ati Khaybara. Naam. O gayni habde Khaybaranaaɓe. Naam. Hankanti Khaybara kam, o yehi toon kono heewaani ɗum ɗo ko addoyi tan. Naam. O yaha toon addoyi ko ñaam ɗon. Naam. Tan gasi. Naam. Hare nde wulaaki. Naam. Ja'at ru'asa'ul yahudi. Naam. Mawɓe Yahuudiyankooɓe ngari e biyeteeɗo Labid ibn al-Asam. Naam. Wa kana halifan fi Bani Zirriq. Naam. Kanko noon e ɓee ɗo ko ɓe wowdiiɓe ɓe ngonno. Naam. Wa kana sahiran, ko bireejo. Naam. Ɓe ngari e makko ɓe mbii mo. Naam. Anta asharuna, naam, aan ɓuri min waawde mbilew. Naam. Ey a'lamana bis-sihri. Naam. Aan ɓuri min waawde mbilew. Naam. Wa qad saharna Muhammad. Naam. Min liggiima Muhammad kono falam yu'sar fihi sihruna. Naam. Eywa, battinaani e makko liggey amen o hay dara. Naam. Jooni noon, wa nahnu naj'alu laka ju'lan. Naam. Min njiɗi woodde ko min mbaɗan ma tan. Naam. Ala an tasharahu lana. Naam. Ligganoɗaa min mo. Naam. Sihran yu'saru fihi. Taw so min sa liggiima mo. Naam. En nannga mo. Naam. Fa ja'alu lahu salasata dananira. Naam. Ɓe ndokki mo men kelleeje tati kaŋŋe. O yiɗaa ko heewi. Naam. Eywa, anani. Naam. Fa ata ghulaman yahudiyan. Naam. O ari e cukalel gootel. Naam. Macungel, ene liggantonoo Nelaaɗo Allah. Naam. Yahudiyankeewel. Naam. Omo ñaagoo ngel. Naam. Yo ngel addan mo batte Nelaaɗo Allah, ngel o waɗa heen liggey o. Naam. Haa ngel waɗi feere, haa ngel nanngi. Naam. Sukunu Nelaaɗo Allah. Naam. Woodi ko ngel addi heen. Naam. Ngel nanngi. Naam. Jeesoode Nelaaɗo ñiiƴe ɗe woodi ngel heli heen. Naam. Ngel addi. Naam. Nelaaɗo kanko bireejo o waɗi heen liggey o. Naam. Wa kana min jumlati sihri. Naam. Ene jeyaa e geɗe mbilewɗe. Naam. Ene heen. Naam. Mbaadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi mo sonndel. Naam. O desini heen Nelaaɗo Allah. Naam. Desini mbaadi Nelaaɗo hoore nde. Naam. O desini ɗum e sonndel heen. Naam. Waɗi ɗum tan no comme neɗɗo ni. Naam. Oɗon dessin o, naam, o waɗi heen meselle, naam, mo tufi. Naam. E sonndel he, naam, meselle 11. Eyyo. O watara fiha, naam, 11 uqdata. Naam. O haɓɓi heen kadi, naam, 11 fimde. Naam. Fimde he ko fiɗi. Naam. Waɗi pible. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nde cimooje ɗe njippi. Naam. Kala nde jannga aaye. Naam. Tan heen fimde fitto. Naam. Kala nde mesalal ɗoofa heen. Naam. So mesalal ngal ɗoofa tan o gidda. Naam. Muusa kadi. Naam. So giddi o muusa. Naam. Wonaa gidda tan natta. Naam. Alaa, o giddat muusa. Naam. So muusi noon. Naam. Summa yajidu ba'daha raha. Naam. Caggal ɗum deeƴa. Naam. Natta. Woniri ni haa gasi. Naam. Wiyaama noon liggey o. Naam. O wondi heen fodde balɗe 40. Naam. Won wiiɓe lebbi 6. Naam. Won wiiɓe ko hitaande. Naam. Ko ɗum woni noon mu'tamadu, naam, ko hitaande. Naam. Kono aɗa anndi wa sa biiɗo hol sababu liggey ne nannga Nelaaɗo Allah tawde Allah ne reeni mo. Naam. Allah wi, "Wallahu ya'simuka minan nas." Naam. Wasata biiɗo noon. Naam. Tawde Allah wi ko min reenan ma. Naam. Ene waawi jaabeede. Naam. Wonde. Naam. Ko liggey o. Naam. Mo liggetee o. Naam. Bonnata haqqille makko. Naam. Addantaa mo wonde ɗokko. Naam. Addantaa mo wonde laƴoowo. Naam. Addantaa mo wonde ɗaysuɗo. Naam. Haa o woppa diine. Naam. Ɗum fof liggey o waawaa bonnude mo. Naam. Ko wa amma no nanngirta neɗɗo ni. Naam. Ene nanngira mo noon. Naam. Ko neɗɗo. Naam. Njaha ngara. Naam. Ene dagii kala neɗɗo. Naam. Ko neɗɗo. Naam. Alaa sago liggey nannga mo. Naam.